Banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, darooɓe Ayaw Pindi TV, mone mon kala salminaama, innde mum e yettoode mum. Caggal yettude Allah ko juulde e Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. En njetti Joomiraaɗo subhanahu wa taala, dokkuɗen tigi haa mbaawɗen jottaade ɗo hannde e plateau men Pindi TV. Sikki alaa, en njottiima e yeewtere men Pinal Hanki e Hannde. Yeewtere men Pinal Hanki e Hannde, Tidiane to Saare debbo mo Horndolde Saare Ñang, ko on tigi addoto on. Hannde noon kadi en njoddiima e worɓe fulɓe ɓe, woni wiyeteeɓe wammbaaɓe ɓe, en njoddiima e maɓɓe ngam yeewtidde e maɓɓe. Yeewtere Pinal Hanki e Hannde noddi ko cosaan men, noddi ko culture men, noddi ko sagataaɓe ɓiɓɓe fulɓe, sagataaɓe rewɓe, to ngonɗaa e to ngonirɗaa, Pinal Hanki tigi ene noddu ma ɗo. Hannde noon on njii kolli, on njii kadi ngannduɗaa gitaruuji, woni pinal hanki, so a yii to hoddu, woni pinal men hanki, so a yii hannde to gitaar kadi, woni pinal men hannde. Ɗum noon, Pinal Hanki e Hannde nootitiima innde muɗum. Noon en mbismiima oɗo gorko pullo, woni biyeteeɗo Kalidou Tukkal Ba, gorko mo Madina Gunaas, gural Alhaji Mama Seydou Ba, yo Allah hokku en ñallude e barke makko, kadi kiiren heen. Amiin. Woni lappol yewti pulaagu. Min calminii, min njuurimaama, min mbiima kadi bisimilla ma ɗo e Pindi TV. Calmina banndiraaɓe ɓe. Bisimillahi, ko fuɗɗoraade innde Geno Arahmaani, joom yurmeende heewnde huɓtidinde ɗo e duniyaaru he. Arahimi ko joom yurmeende heewnde heernde to laakira, yo kisal Joomiraaɗo won e koohoo men Muhammadu ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo e meɗen yettin nelal mum tawi hay huunde heddaani. Caggal yettude Allah e nelaaɗo mum ko yettude Seekhna Amadou Tidiane radiyallahu taala anhu, njetten ceerno men e seeremɓe mum, Seekh Siraaji Diine, ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Alpha Hammad Malick Nouhoum Boucar. Yo Allah yoɓan en mbo moƴƴere. Yo Allah ɓooynu nguurndam ceerno men, kalifa men ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba, wondude e cellal duumingal e hattan, kanko e miñiiko ceerno Ibn Oumar Ceerno, e denndaangal galle o e ɓesngu ngu. En njetti jinnaaɓe men ɗiɗo, neene e baaba, wonɓe sabaabu goodal men e ndu duniyaaru. En calmini pulaagu winndere, biyowo mbiimi e wiimi e wiimaami, denndaangal yeeɓiyankooɓe Pindi TV. No mbiɗa ni Tidiane Sarr, ko noon. Ko lappol seede pulaagu, Ba Kalidou Tukkal Malal, kañum jaggi hoddu mawndu. Gitaar o ko ɓiyam, o woni ɓiyam mawɗo Ba Amadou Kalidou Tukkal. Min calmini pulaagu Seydi Sarr. A salmitaama no feewi, bisimilla ma. Lappol seede pulaagu nootitiima tigi Pinal Hanki e Hannde. Machallah, tigi on nani hoddu ndu, on nani kadi ngannduɗaa ko gummiiɗo to e Madina Gunaas. Pinal Hanki e Hannde bismi ko kala ɓiɗɗo pullo ɗo ngonɗaa e ɗo ngonirɗaa. Machallah, pullo wona o, wona o, enen fof ko ngannduɗaa ko en fulɓe. Ɗum noon, Pindi TV ene jaɓɓi on, ne bismi on, ne wertan on lees, ene wertan on yeeso kadi. En calmini o woni mo ngannduɗaa Kisma Sy, tigi o mon ɗo jooɗi mo huccite men. Tigi ko oɗon nganndi ko Elma Pindi TV mawɗo, tiiɗɗo. Ɗum noon eɗen ñaaganoo mo Allah tan moƴƴere. Ɗum noon haa jooni kadi, Kalidou, ɗo noon ko yeewtere men nde. Aɗa anndi ko yeewtere pinal men hanki. Tigi aɗana jogii hoddu ndu, aɗa anndi ko pinal men hanki. E gitaar o nan ɗo ko pinal meɗen hannde. Holko njewtanta min e lappol seede pulaagu? Seede pulaagu. Innde nde ne weli, machallah. Machallah. Jaaraama de. Kadi ma e mo yaraani de, mbeɗa ko cettotoɗo pulaagu ngu. Min cetto e pulaagu, ko pulaagu ne woodi. Ko Allah wonni pulaagu. Min cettoto e pulaagu, alhamdulillahi rabbil alamina, Allah koko moƴƴi. Sabu so yooɗi wiyee hay pullo, so suusi wiyee hay pullo, so woni kersowo wiyee hay pullo, nden eɗen mbaawi wiide hono pulaagu weeɓaani. Sabu Allah wi mo hersata naatata aljanna. E yeewtere nde kadi no mbiɗa ni nootiima innde mum, so wiyaama Pinal Hanki e Hannde. Ma en ngeto faamnude heen banndiraaɓe no pinal men wooruno hanki, to pinal men yaarata hannde, holno poɗɗen kadi jaggirde pinal ngal. Nde wonno so a nani leñol tan, ko ɗemngal mum e pinal mum. Wallahi, no woodi. Mawɗo gooto min kaalde o wi Ba Kalidou Tukkal, saɗa haɓa e leñol, woto naw fetel, woto naw silaama, woto naw jaasi. Ƴeew peeje no mbarduɗa pinal ngal e ɗemngal ngal. So pinal ngal maayi, ɗemngal ngal maayi, leñol alaa ɗoon. Leñol ko pinal e ɗemngal. Min mbeltiima noon nde ɗo yeewtere. Ndeysaan. E ko ardii fof noon eɗen, min calmin ma, emin njettu ma, Tidiane Sarr, e darnde ma tiinde e leñol ngol. E sabu ɓiɓɓe fulɓe fof hannde, alhamdulillahi rabbil alamina, Allah ene ceetti darnde ma e leñol ngol ɗo e Pindi TV. Ndeysaan. En calmini gardiiɗo galle o, Daouda Moussa Dia. Ɗon calminten Harouna Moussa Dia. Eyi, wallahi, jaalal leñol. Jappulo. En calmini, alhamdulillahi rabbil alamina, Allah, Abou Samba Diop, tamaman liggotooɓe e galle he, tuggi koye ardiiɓe haa yetti e yewtoɓe ɗo e galle, hay goto min goppaani. Min calmini pulaagu. Min calmini noon, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah dendagal Madina Gounass, wuro diine, saare sunna lamru ko Tijjani e jooɗorde pulaagu, Ndeysan. Sintane Cheikh Siraji Diine, Ceerno Alhaji Mahamadou Saydou Ba. Min calmini toon giɗo am o, giɗo leñol ngol, Ceerno Alhaji Mahmoudou Dialalo Diine Ba. Ndeysan, wallahi. Seydou Ba. O walli pulaagu. Wallahi. Tigi tigi, Kalidou, to jarata e musique ma, aɗa mbiɗa sikki ko musique moderne tan mbaɗata, ma taw, malla aɗa waɗa traditionnel mbiyatmi tan Tijjani mbaɗata? Yeto Sarr. Emin mbaɗa traditionnel o, hanki o min tawri ko baaba en, maama en, maama turu maama en, ko fina tawa e galle baaba min pin min tawi. Ko mbiɗa ko? Eyi. Aɗa andi so wiyama bambaɗo, eɗen gandi ko hinde e nder leñol ngol. Min pini noon, min tawi kolle goto kala ko Allah fecci ɗum. E mi meeɗi joɗade RTS Sénégal, min e Abou Samba Diop. E alhamdulillahi rabbil alamina, Allah, yo Allah yurmo yaafo e ndeysan Amadou Saydou Daad. Mawɗo Moutar Ndiaye en. Ɓe beddi namde Ba Kalidou Tukkal. Mbela hoddu no mbatta no oɗon miiji wadde hen ɓeyɗo, ɓeyɗo. Mbimi wallahi min mbaɗat hen guitaruji, min mbaɗat hen pianoji, min mbaɗat hen fof. Sabu hay ko wiyete reggae ko, reggae hoɗama Amérique kono itta koye Afrique. Wadde ko pine men jaati. Eyi, e fina tawa woni musique moderne o, min taw ɗum e galleji babiraɓe, wajibu min ɓeyda hen guitaruji ɗi. Wona yewtere nde wiya ko yewtere men pinal hanke hande. Sabu mbo hirani maaɓe ɓurata wuurɓe. Neɗɗo ne foti andude hanki mum, nde tiiɗe hande mum, beela janngo mum yooɗa wela darto. Gonga. Ɗo noon, alhamdulillahi rabbil alamina, Allah, mi salminat Alhaji ɓi Alhaji, Alhaji Djibi, Alhaji Batou, Gueɗa Wudu, Junkore Sare Samba, Allah won moƴƴo wande Oumar Alhaji Batou, so gelel baalel boyani. Alhaji Djibi Diallo. Sa yi o pullo daña jawdi lotoɗa ɓandu ma laaɓa koota. En calmini jaatige e meɗen kadi, Mamadou ɓi Samba Ndumbe, Amadou ɓi Demba Ndumbe, Paté ɓi Mamadou El Khalidou. Joni, ko hanki ko pinal men hanki ko hoddu wonno. Tigi tigi mbiɗa ka donɗo ɗum, ko tawɗa ko e nder galle bamma. Mbeɗa andi hay sinno a tawaka hanki hanki o, holko kalanoɗa hen, holko ciftanoɗa hen, holko daranoɗa hen, kadi holko ganduɗa joguiɗa hen aɗa hutoro. Kalna min pinal hanki e hoddu, holno wayatno, no hoddu yewtiranno pulagu ngu, no hoddu yaranno e pulagu, ene hoddu dañiranno woni hanki. Ndeysan. E banggue pulagu, so yeehi to pulagu, so yeehi ko wayno ganduɗa dewle men, malla so yeehi ko wayno indeli men, hoddu no dañiranno toon ganduɗa teddugal, ene hoddu weltotono toon, ene fulɓe ɓe ganduɗa jambereɓe, ɓe jahata tigi taw ɓe koɗana ko hoddu. Aɗa andi jambereɓe men hanki, so tawi ganduɗa ɓe dawri walde, ɓe dawri ganduɗa gam yaade, haɓe mbaɗoya waldeji mabɓe, il faut bambaɗo daro, hoɗana ɓe hoddu, nde ɓe daño coftal, ɓe daña kadi ganduɗa doole, ɓe daña kadi cuusal. Beele ɗum ko joguinimi ɗum secret, malla ko hoddu, leɓol hoddu ngol tan andata ɗum. Cuusal ngal Jarama de. dokkano ɗon jambereɓe. E pulagu windere gacce noon min hakki noon saabu nafoɓe ne keewi. Min calmini yeeɓiyankoɓe fof. Hande noon alhamdulillah rabbil alamina, Allah en mbawa junnade e jewte saabu eɗen joɗodiri, eɗen jodde e jaalal leñol Tidiane Eto Sarr. Seydi Ba. Wallahi, Sarr. Aɗa andi hoddu. Ko pullo haali fof heddoto ko neɗɗo andi walla anda, kono ne jogui mana. Hoddu firtata ko hoɗordu. Ndu min koɗoroyto fulɓe ɓe gila hanki ha hande. En dokkat yeru tan, sa wi jungo, firti ko jungo gona ɗo mema to. Sa wi koyngal, firti ko koytungal, so ngal teddi a jooɗoto. Sa wi nofuru, firti ko naforu, kettoɗa haalaji Tidiane Eto Sarr en naftoroɗa. Hunuko firti ko hunduko, sa waɗi suudu wona hundan. Mbaɗa toon lehe, mbaɗa toon bakane. Wadde hunuko hundi ñiiƴe, hundi ɗakkude. Sukundu woni sukkundu. E aɗa andi mawɓe men ɓe cettotoɓe pinal hanki ko mawɓe men ɓe, ɓe puyano, ɓe ɗayano. Wonko ɓe tafirno kinɗe ɗe. Wona wima bambaɗo ko hinde e nder leñol ngol. Enen fof kay eɗen nana labbo woni dikko, pullo woni Samba, bambaɗo woni Demba. Hanki nde daɓɓal ngal diwete towngal ngal sore, woni noon pullo gaynako, pullo gawowo o, pullo tafowo o, pullo ɗatowo o, pullo koɗowo o. Paamen taw fulɓe fof ko gotum. Mawɓe men ɓe jiɗɗen jofade ko pinal hanki ngal, hoko addannoɓe tafde kinɗe ɗe. Tidiane Eto Sarr, sa sohli hunde e galle cubballo ɓi bamma, tawa koyɗe ma ne teddi, nodda Kalidou Tukkal walla Amadou Kalidou, ar yahnam to. E kanko ñeeño o wona bambaɗo o tan woni baylo, aɗa andi labbo dikko pullo Samba bambaɗo Demba ko ardi fo taw ganden bambaɗo o nannimo e ñeeñagu ko maabo. Kono bambaɗo ko pullo gaynako wonno. Mbiɗa ko. Eyi. E kanko bambaɗo o ara ɗo e wuro, o tina yimɓe ene kaɓi, ene tikkodiri, o hocca huddu makko, o yaha o hoɗo hen goto, o yewta ɗum, o weltina ɗum, o artira ɓernde mum. Ma banama ko jiɗɗa fof mi hokkima, jinmi ko kawrita e ɓi bamma mo kaɓɗa o. Tawa ɓe kaaldataa no, o wona ɗoon, haa ɓe nde gooto e maɓɓe fof ɓiyum resa ɓii goɗɗo o. Ko ardii fof e darnde Bammbaaɗo e renndo fulɓe woni hoddu ndu, ko ndu jokkooru enɗam, ko kayru min koɗoroyto. Kono ko kayru min cuusiranno. Hanki nde daɓɓal ngal diwetee, toowngal soree, keccal ɓusee, so min koccii kolli ɗi, min ndewee ko wayno e Alhaji Samba Njenngundi en, min ndewee alhamdulillahi rabbil alamina Allah ko wayno Sow Demba Bala Demba Daado en. Min ndewee alhamdulillahi rabbil alamina Allah. Ndeysaan. Jam waali mon fulɓe. Eyyi, ko wayno Tidiane Hamme Samba Idi Malick Samba en, Gilo Haruna Bilali Doro Malick en. Min ndewee ko wayno Samba Alhaji Mbaroodi Giro, Giro Boojo. Jooni min so mi faami e haala ma, fulɓe wadde mbaɗira kinɗe ko pour wonde yaajeende nde wona hakkunde maɓɓe. Wallahi. Kono fulɓe fof ko gootum. Fof ko gootum. Wona cuballo, wona toroɗo, wona baylo. Wallahi. Kinɗe baɗiraaɗe ɗe, wona hay gooto no ɓuri goɗɗo on. Ko fof tan ko pulaagu, mbele yimɓe ɓe ene cuusondira mataw. Aɗa anndi Tidiane Yedou Sarr, Joomiraaɗo subhanahu wa taala kam wiyi ko innamal mu'minina ikhwatun. Juulɓe fof ko banndiraaɓe wona. Leñol ngol ko gol gootol. So a nani leñol tan ko ɗemngal. So wiyaama pullo, ko pulal ngal, walla fulfulde nde, walla pulaar o. Ngol ɗo gaacol noon, ko ɗo min mbiyata njanngen pulaar. Ndeysaan. Njanngen pulaar, mbinnden pulaar. Mi janngan pulaar, mi winndan pulaar. Ndeysaan. Mi winndan pulaar, mi wallan pulaagu. Aɗa anndi kinɗe puɗɗi gila e bani Adama, junngo neɗɗo wiyee junngo, koyngal wiyee koyngal, hoore wiyee hoore, kono fof ko neɗɗo o. Wadde firti ko leñol ngol ko gootol. Kinɗe ɗe, ɗe tafira tan ko haa mbaawen wuurdude, gooto kala woodata heedani goɗɗo o. Wona jooni min ngaddi gaace e gaajaade, emin njeewta leñol ngol. Aɗa anndi neɗɗo kala ko golli gollal manngal. O waawaa daraade o wiya ko maamam ɓuri e wolde nde ɗo, walla ko baabam ɓuri e wolde nde ɗo, walla ko min ɓuri e nde ɗo wolde. Nden min mbiya ɗo haa ngama wona. Aɗa anndi, sinno wonaano onon rimɓe moƴƴuɓe min keɓata ko min kaali, kono kadi sinno wonaano minen leñol ngol tengmat Tidiane. Noon tigi, Kalidou, so wonaano wammbaaɓe e ngannduɗaa e awluɓe e ñeeñɓe meɗen, hanki men mbeɗa sikki tahman hanki men haaltataake. Sen njiɗi anndude ko wonnoo e hanki meɗen, en mbaawata anndude ɗum noon. Hannde ɗum noon, jaaraama ñeeñaagu, jaaraama bammbaaɓe, jaaraama kadi awluɓe, jaaraama ngannduɗaa ɓiɓɓe fulɓe dariiɓe laŋ ngam ngannduɗaa haalande yimɓe hanki mumen belɗo, hanki saanga e saangaaji, hanki belɗo, hanki mo hersinaaki haalde, hanki jaaɗɗo e kulol, hanki jaaɗɗo e kersa, hanki jaaɗɗo e pine meɗen haa no haanirta ni. Jaaraama, wammbaaɓe. Ko ɗoon calminanmi Kadia Sarr, on ko doom baayam, woni ko Amérique, o wi Tidiane to Sarr, ko émission ma pindiranmi, ko ɗum ñaldanmi. Ɗum noon mi salminii mo, mi juuriima mo, mi salmina kadi ɓiɓɓe fulɓe kadi, mi salmina Ceerno Saydou kadi, jiɗɗo jasner joɗɗo fof ne waawi yahde hedde makko. Mi salmina mo, mi juuroo mo, mi salmina kadi banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe kala, ɓe ngannduɗaa wattuɓe haqqillaaji mumen e Ayaw Pindi TV. Kalidou, elle a yaltini cassette. Wallahi. Ɗum ko 2016 wonno, Bamako. Ñande heen emin tawa galle Bocar Alpha Salif Samba Sileymaani Aali Waaw Ousmane Sabbar Mamadou Hammed Julli Paate Gallo noddirteeɗo Ndillaan Pulaar Uso Sabbar. Mbiɗo wonde e miñam Ba Buubu Demba Malal. Gorko bammbaaɗo mo njirludimi e pulaagu he. Min njaltini cassette biyeteeɗo Ɓamtaare Fulɓe. Min mbaɗi heen gaajol men biyeteengol Ngummoɗen Ngollen Darnde Men Yonti. Ndeysaan. Min mbaɗi heen gaajol biyeteengol Dental Daaka Madina Gunaas. Eyyi, cassette o min njaltini mo to ngonɗen ɗo ni, lappol seede pulaagu min ngoni koye heblaade, yaltinde ayaawo cassette o woni clip o. Sabu cassette o, gila min njaltini mo, min njiɗi ko waɗde heen ko yeewtere nde haalata ko pinal hanki e pinal hannde. Faandaare amen heen, e on ɓii pullo jibinaaɗo Amérique walla jibinaaɗo France, so yeeɓi pinal meɗen gaangal, to nayi ɗi ɓiretee, to baali ɗi ƴaretee, ndeysaan, to dimaaɗi ɗi mbaɗetee, ma o yii heen hoore makko, o welto, o annda hanki makko. En kaali naane mo annda hanki mum, hannde mum majjat wona. E pinal hannde ngal min mbaɗa heen, to min ngone e avion ŋaaji, to min ngone ayde poruuji, ɗum ko daartol lappol seede pulaagu ummaade Madina Gunaas, yettaade leydi Mali, naatde leydi Côte d'Ivoire, naatande ma Congo, yettanaade ma leydi Gabon. Toon min koɗi Amadou Tidiane Aan, moƴƴo wonde e huudu, aan mbo aandaani e peeje mum. Tigi Kalidou, aan aɗa humpiti bannge Mali, bannge Bamako tigi. Wallahi. Hol wiyooɓe ni ko Mali jeyɗa? Wallahi. Ngam ngannduɗaa aan aɗa oɗon bannge pulaagu wonngu toon ngu, aɗa jaggondiri e maɓɓe no feewi, aɗa yaha toon, aɗa wadda. Eɗen nganndi kadi hoddu, so wiyaama hoddu tan, so wiyaama ndu ummiima Mali tan, yimɓe ne keewi hettaade no feewi. Nde wonnoo eɗen nganndi bammbaaɓe jaambareeɓe, suusɓe, hoɗooɓe tigi nan toon, so ɓe koɗi aɗa daña heen mbelamma haa no haanirta ni tigi, aɗa yaada e maɓɓe no feewi, kadi aɗa nanondira e maɓɓe, aɗa wona bammo. Holno njiiruɗaa pulaagu wonngu toon e bannge men cosaan, e bannge men kadi pine men hannde? No min njiiri pulaagu toon to leydi Mali, min njii toon ko pulaagu goonga e goonga, min njii toon ko tiiɗadi fina tawa o. E sabu ummaade nokku Moussa Mamadou Daɓɓel Kayi Kayel Moussa ɓii Fatimata Moussa Amadou Tafsir, naatandema nokku biyeteeɗo, ndeysaan, Muuña Tidiane Hamme Samba Idi Malik Samba, yettanaadema Samba Doro Sako Gemmu. Ndeysaan. Yettanaadema nokku Abdourahmane Eli Galo Bojel, o pullo waɗi ngaari hokki nayi ɗiɗi, so pullo hokki ñale ngaari nayi ngari. Yettanaadema so Alaha Hamadiru Mamma Takko, e min njii toon ko pulaagu njoorngu, min njii toon ko fina tawa, naatandema waɗaaɓe Demba Demba, yettanaadema Ede Tulde Gaale, mi waawa limtude. E sabu nde naatmi leydi Mali, ndeysaan. Ndeysaan. E woni hitaande meɗen ɓennunde nde, 103 ko fulɓe njoofimi. Miɗo wonde miñam Ba Buubu Demba Malal Ba Amadou Tukkal en Ba Haruna Birama en. Min njii toon ko nanngude fina tawa o, min njii toon kadi ko gooŋɗinde ngootaagu. Aɗa anndi? Pulaagu alaa keerol, Tijaani. Ndeysaan, wallay alaa. Pullo Sénégal o, pullo Mali o, pullo Mauritanie o, enen fof njiidi yumma e baaba. No woodi. Ɗum noon eɗen ɓeydo wasiyaade leñol ngol tan yo en nanngondir, ngannden e fulɓe fof ko gootum. Ndeysaan. Aɗa anndi so a wii Mali, so a naati leydi Ñooro, laamiingo juulɓe. Ndeysaan. Toon Baba Demba Amadou Tidiane en tawete. Ndeysaan. Amadou Ceerno Haadi Taal en. E tamaman pulaagu gonɗo toon o, ene heewi e gure toon, kala wuro ngo njiiɗa toon, tokare mum ene ɗo e leydi Sénégal. Wadde firti ko yimɓe ɓe njiidi yumma e baaba. Yimɓe njiidi yumma e baaba. Pulaagu Mali ngu e pulaagu Sénégal fof ko gootum. Gootum. Jaaraama Kalidou, ɗoon mi salmina Dalla Diagne, mi salmina Souleymane Fofana tigi ko joom galle makko, ɓeen ko fulɓe Mali tawete tigi ko e nder Bamako. Mi salminan kadi ngannduɗaa ɓiɓɓe fulɓe kala. En calmini Kalidou woni gonɗo ɗo, Amadou Diallo tigi. Luwadi sehil am ne wonno ɗo, en kadi en calmini banndiraaɓe tawtoraaɓe ɗo e jonnde ɓe fof. Jooni njimmi ngartana kam koye seeɗa tan e cassette mo mbannoɗaa o, ngartana kam min leeɓol muɗum seeɗa. E morceau ji ɗi mbannoɗaa ɗi, artana men seeɗa. Ɗo woni janngo mbinnda. Mbiɗa. Saabi so wonki wuuri anndaani alɗaani, so wonki anndi winndaani hisnaani, min njaltini gaacol ngol, min mbi ɗum janngo mbinnda e teddungal Mamadou Amadou, Mamadou Ñande ko caala. Sabu eɗen nganndi enen fof kay eɗen paami, en mbaawa ɓamtaade en njanngaani. Saabi oɗo koye morceau ji cassette o, ɗo wiyetee janngo mbinnda, fulɓe njannge en. Ndeysaan. Janngo mbinnda ngenndiyanke, janngo mbinnda ɓinngel leydam. Janngo mbinnda ngenndiyanke, janngo mbinnda ɓiɗɗo pullo. Ndeysaan. E cassette o nde min njaltini ɗum Tidiane Sara. E taweede sukaaɓe meɗen yimiyankooɓe funeeɓe Ñooro. Ɓe mbaɗi heen golle tiiɗɗe. Sabu darnde lappol seede pulaagu e hirjinde yo yimɓe njanngu, yo yimɓe ndenndu. Anndi lappol seede pulaagu darnde mum ko tati: siftinde e softinde e jeertinde. Ndeysaan. Siftinde ko hanki ko baaba en, maama en, maama turu maama en ngolluno, softinde ko hannde. Min njiya ngenndiyankooɓe waaɓe no Tidiane Edou Sarr en, Abou Samba Diop en, min keeɗa caggal mumen, emin ciftina, emin coftina ɗumen. Jeertinde. Rentaade ñaw ɓuri safraade ko ɓesnguuji men garoyooji. Cassette o nde min njaltini cassette o, pulaagu waɗi heen ballal, pulaagu dañi heen weltaare no feewi. Sabu Ibrahima Kane noddirteeɗo Demba Lasdane, Siin pullo o jooɗi, gorko toroto mo toraaki, torlaani, doomaani, toroɓe banndo men. Ndeysaan. Ɓe mbaɗi heen golle tiiɗɗe. Yelle Amadou Tidiane en, Sidi Souleymane en, Mamadou Ousmane Abdoul Mbaye, Ousmane Bouye, Amadou Aliou noddirteeɗo Aliou Beelel, Ousmane Moussa Sadio Sangourane, Abal ɓiya Seydou Demba Djimo Bamol, Djibi Oldou Bohum Dulo Kawel. Mi wawa limde. Sali Baydi Diallo Dono Sampate Diallo en. Ndeysaan. Tigi tigi, ko Kalidou, on keɗiima, machallah. O arini en e tigi daawal ngal o yaltinno cassette. Aɗa anndi noon, hanki, hoddu on koɗatno tan, kono on ngoowani waɗde cassette aji. Ngonanɗon koye hoɗde, koɗo noon jaambereeɓe, koɗo noon ngannduɗaa ɓiɓɓe moƴƴuɓe, koɗo noon e koɗon e kewuji meɗen, kono yaltinde cassette on keewaani. Hol idée dokkude ma njaltinɗa cassette? Aɗa anndi aduna ko ɓeydaare tan. Kala ko ngolata e aduna, yiɗɗa ko subaka fof nde dañata heen ɓeydaare. Ngenndi men. Ɗo woni tinnoɗen e ngenndi men. Eyi. Eyi. Guitare o ari. Eyi. Min jooɗi, min miiji, min miccini, yo Allah ɓuuɓan Kodda Sambori barke Eliman Gamaji Tijjani an. O wi miijo ko miijo, dow miijo ko miijo, les miijo ko miijo, miijo, miijo ko miccindaade. Min miiji, min miccini. E mbambaagu ngu wonto foti yettineede, ne foti naneede e médiaji he, ne foti yettaade, alhamdulillahi rabbil alamin Allah, e renndo men hannde to yarata ɗo. Sabu pinal meɗen ngal, wonko Allah hokki en. Goonga. Eɗen kaani ñaaƴirde pinal ngal. Aɗa anndi bani Adama ko tawi ko, ko ɗum haani ñaaƴirde. Min miici, min diisni Ousmane Sabar, Mamadou Hammed Julle Paate Galo. Emin yiɗi yaltinde cassette. O wi mbiɗa caggal mon, kala ko namni ma en mballondir heen. E mbela alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ɓesnguuji garoyooji ɗi wooda ko ɓe tawi ɗo, aɗa anndi, sa yii gila hanki, wambaaɓe, awluɓe, maabuɓe suudu paate njogani leñal ngol, leñol ngol pinal mum. Majjaani, ko mawɓe ndi en ɗum wona. Wadde min njuurniti hannde. Wona eɗen kuccite ɗiɗo caméraji, kaɓirɗe kese hannde no Allah waɗani en Piindi TV. Hannde ɓiɓɓe fulɓe nena Amérique, nena e Europe, nena e Asie, nena e Afrique. Ene mbeltoro yiide Tidianiyatu Sarr. Wadde firti kala koto dari ɗon min kaani dardaade e mon. Kasetaaji amen min njaltina paasa e teleeji he. Sabu sen ƴeewi, aɗa anndi cukalel kala ko naata e hakkille mum ko ɗum deeƴat toon. Min njuurnima min njiɗa ɓesnguuji ɗi njenge. Wadde min njaltina kasetaaji, pine men ɗe min kollira e teleeji he, min kaala e radioji he, mbela ma walla ɓesnguuji ɗi. Ndeysaan, ɗon laaɓi. Mi salminan Rama Kase, on ko jeewo Mali Gise. Mi salmina Ibrahima Diaw, on ko mawɗam, Seri Mbaya Gadio, salminaama, juuraama, Jaaje Moolo, salminaama, Khady Ndiaye Sarr e Gala Sarr, ene calmini Mariam Balade Niang, ɗon calminami Jami, mi salmina Hamma Gueye e banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe kala ndarooɓe Ayo Pindi TV. Jooni alaa no mbaɗeten, gila naani ko pine men ɗiɗi ɗe njaadanɗen, woni guitare, ene wonde hoddu. Jooni hamin njiɗi ndokka min fantan gulɗo, mbiɗa sikki ko hoddu ndu ngulun. Skay. Ndeysaan. Ndeysaan. Kinne kay wona yawaare, ko fe wona hutaade. Wali jam koye yurminiima, yurminiima hakkunde fulɓe e wambaaɓe, fulɓe mbaɗi on kiire jam. Ɗo ko fantan ɓoggi aynaaɓe nayi, ɓoggol iloy ladi jaaje, sadiga sangde boɗawal ma kamde tribune tumane jaaje sanu bagato. Mate on njiyaani walla on nanaani? E pulaagu winndere. No Tijjaaniyatu Saar wiini, aɗa anndi yeewtere nde no nde wiyetee ko pinal men hanki e pinal meɗen hannde wona. Ko ɗum woni darnde lappol seede pulaagu. Aɗa anndi so a yii en ngadoriima hoddu ndu e gitaar o. Baaba Maal wi, mbayloɗen njaaden e jamaanu. So jamaanu wayliima tan mbayloɗen njaaden e ko moƴƴi ko. Kono kala ko mbayloɗen woto njejjiten hanki men o. Sabu ko pinal ngal fina tawa woni leñol ngol. Goonga. Ɗum saabi jooni fantan ɓoggi aynaaɓe nayi. Ɗo ko fulɓe tan jeyi ko pulaagu haalata. Ndeysaan. Kala ko neɗɗo waawi hodde, so wonaa pullo o nanata ɗemngal pulaar o waawa hodde fantan haa feewa. Ndeysaan, ɗo ko fulɓe jeyi. Goonga. Haa hannde to ngonɗen ɗo, so a naate nder nayi hoddu ma ne tandi tan ɗo fantan tan nayi ɗi kuunat. Ndeysaan. Fantan firtata ko faltoɗi. Njehen. Nde daɓɓal ngal diwetee towngal sore keccal ɓuse, ɗi ngartata tule ngalaa jolloɓe ngoodaani. Nde Bakary Aliou Dialalo Ba en ngardoto min keede caggal. Nde Mamadou Alhaji Madou Demba Thilan en ngardoto min keede caggal. Ndeysaan. So Demba Bala Demba Daado en, Alhaji Djibi Alhaji Bato en min keede caggal min kocca fantan ɓoggi aynaaɓe nayi. Kan Baba Yel Dembo e Boubou Samba Toro ɗo ɓi Gedde Sileymani Amadou Siley. Kono so mi hoɗi fantan debbo pullo ñaantuɗo lappol seede pulaago, Sow Kumba Haruna o bonnaani melga. Ndeysaan. O ñaanti lappol seede pulaago. Aysatu Demba Umar ma yaali noddirteeɗo Aysatu Jawli yetti Jallo Hawalali pullo Gelluwaar Sabali Aminata Muudu Rugiyata Sirema Lalat. Ndeysaan. Ndeysaan. Huley Dem. On adi salminirde mi ɗo 100 000 francs CFA. Bisimilla ma e Dakar, wuro ngo ne heewi couvre-feu. Ko ndimagu kay wawi parni ɗo fulɓam. Kewgal kay wawi dere, roɓam fo wawi gambo, wonay mbawi pullo, pullo wawi bambaɗo, fulɓe mbaɗi on kiire jam. Ndeysaan. Bisimilla ma. Ndeysaan. E ko ardi fof noon, min ñaganoma Allah balɗe juɗɗe e battane moƴƴe. Lappol seede pulagu ne seeti darde ma. Ndeysaan. Aɗa andi fulɓe mbi, gite koddani kono noppi koddi. Gila emin Afrique central, hamin naati leydi Mali, hamin naati Gunas wuro diine. Emin ketti darde ma e leñol ngol. Jarama. Emin jeemma e darde ma e leñol ngol, emin mbima ya jokku golle noon ko e lawol peewal gonɗa. Ko ɗon tigi e calminiranmi Daouda Moussa Dia, salmina, mi salmina jeewo makko Rougui Ly, mi salmina lembel makko no woni Dieynaba Ndongo, mi salmina Abou Samba Diop no ngowmi wiide ni, bertanɗo fulɓe lees e yeeso. Mi salmina ɓeɗo ganduɗa jagguɓe Pindi TV, Kisma Sy, mono dimbina hoore. Oto yanɗo Yacine de. Hande tigi ganduɗa ko lappol seede pulaɓe, machallah, ɓe cettimi pulaɓe ko yooɗi. Nde wonnoon pulaɓe ne yooɗi tan, machallah. Mi salmina nena Mariame Touré, toon to France, taweteɗo hande ɗo e Dakar. Mi salmina Adji Diaw, gorgolam gowɗo ɓorninde kam no fewi. Mi salminamo, mi juuroma, mi salmina bandiraɓe fof, mi salmina Aljuma Hammadi. Tigi pinal hanki e hande, notitima inde mum ngam addude hoddu, ɗum ko hanki men, addude kadi guitare, ɗum kadi ko hande men. Machallah, oɗon gandi fulɓe kolani jambareɓe, fulɓe hanki no wini tan, fulɓe ko yodɓe, fulɓe ko yontaɓe. Nde wonnoon so yooɗi wiye ko pullo, so moƴƴi wiye ko pullo, so ranwi tala wiye ko pullo. Ndeha noon pulagu no yooɗi, machallah, machallah. Min beltima, kono noon ko heddi seeɗa, ko heddi seeɗa gasɗo, min jiiɗi ko lattana min dande welde, taw ganduɗa koko fate banggue dimaɗi men hanki ko kalanno, ko fate hanki banggue nayyi men hanki karɗi, ko kalanno e anduɓe meɗen hanki, taw ko jambareɓe, kolli mabɓe belɗi leeɓol mabɓe ko wayno leeɓol Amadou Samb Polel en, malla woɓɓe jambareɓe heddiɓe aɗa andi, mbaɗanami ɗum. Ndeysaan. Jarama de. Doktiran yewtere. Wallahi. Ɗo noon so Hamidou Idi noddirteɗo kodde fulɓe jeeri. Wallahi kodde fulɓe jeeri. So yeeɓi ɗo ma welto. Houley Souleymane Mamma Diarra Bilal Birama Dina Bonani ngari ma yani ƴiyam debbo mo ɓundu Kumba Bannano Boubou Malick. O ñanti lappol seeɗe pulago. Fantan ɓoggi aynaɓe nayyi Ba Amadou Kalidou Tukkal. Yo fulɓe gaccan en hakke de nafoɓe ne kewi ta yewtere nde ma taw nde raɓɓiɗi. Kono kala ɓi pullo jeeɓɗo yewtere Tidiane Yedou Sarr Pindi Tewi. Pinal men hanke hande, min ñaganimama Allah moƴƴere balɗe juɗɗe battane moƴƴi, min jettima, min jarima, min ñaganimama jaam. Dieng Demba Mbirkeldi e Dieng Samba Mbirkeldi, giɗam sehlamo Mangane Djiby Sada Bocar Lamine Dieng mi ka Mbirkeldi tamam an pulago. Jalla ya wuur yo, jalla ya wuur pullam. Ndeysaan. Jalla ya wuur Djiby Alhaji Ba to Gueɗa Wuto Mata on jenani mi pullam to Junkore Sare Samba Ala won taniraɓe Gueɗa Wuto e Monde Wuto e Yagel Wuto. Ndeysaan. Jalla ya wuur yo Diaw Bébé Demba Kolodi. Ndeysaan. Debbo pullo e gorko pullo mbay kono mbarodi ndewre e mbarodi gordi ni. So mbarodi dilli tan en mbiyat Hammadi en ganda ko ndewri en ganda ko gordi. Kalidou Amadou Boubou Diobi Jam Birama Ali Monde Cukalon Cagalon Ñalla Kaba Mbala Belda. Dendagal pulagu windere. Gaccani min hakke de. Kala mo nanani ɗo inde o maaro e jewte garoje. Aɗa andi fantan ɓoggi aynaɓe nayyi to mbiɗa andu men hanki ɗo en kaali ɗo haalata ko nayyi. Nde wambaɓe koɗan ɗo ilo e laaɗi jaaƴe. Ɓe ngari ñaagade Hammadi Ilo ba makko wimo Hammadi janngu nayi, janngude nagge noon ko ittude nagge hokka wambaɓe. Hammadi Ilo wi wawa hokkirde nagge. Ilo wimo ko jiiɗa e nayi komi yiyani e nayi. O wimo baba mata yiyani nayi beele gila e combe lombe saka e gongira e gonga. So wiyama combe noon ko leɗɗe mbiyete noon, leɗɗe mbiyeteɗe combe. Sukaɓe fulɓe cettanno ɗum mbaɗa ɗum no nayi ni, no sukaɓe mahiranno nayi leydi ni. Ko gila ɗon fulɓe ɓamata hattude e nayi. O wi ɗi beeli gila e leɗɗe combe saka nde ɗi gonti gonga e gonga. Ndeysaan. Ilo wimo Hammadi mere ñaawi may nayi kono jiiɗa e nayi komi yiyani e nayi. O wimo baba nayi beeli ko kawle. So yeehi ha saatu kawle beeli ɗi fof kori ya heddima weendu woturu. So tawi woni ka a aynoyi ha nangue ngue fokitima e hoore ɓoƴƴi culle kaabi dukkini mbirtoma no ɗon wayata e gaynako nayi. Ilo wimo Hammadi ɗi mbiyata ɗon ko siftor joome watta kullayi. Siftore joom onen. Jawdi ko hendu. Ilo wimo Hammadi aɗa andi no nayi mbiyete? O wi mi anda. O wi nayi mbiyete ko mande. Wona nayi noon ko jawdi fof. Mande jawdi kaari foti ɗi ñande jawdi kaari arti ɗo. O wi tawdi nayi jamfi momo yo pullo foore sana aɗa andi aduna ko mi yiɗi. O wi kanko ilo yalade ɗo nan en ciforɗo gandal seeɗa. E naftirde ɗum leñol ngol. Ko mawɓe fulɓe e mawɓe wambaɓe cifoto e nayi. Ndeysaan. Ilo yalade wimo Hammadi, So nagge ma sordini ladde, sordinde noon woni nagge yaha ladde tan jibina toon tawa nge yaadaani e gaynaako. So nge sordini ladde, holno, so nge arti, holno nganndirta ko nge jibini? Njiyaa nge tan ngannda gool o nena ladde. Aɗa anndi nge jibini, kono holno nganndirta ko ñale nge jibini walla ko ngaari? Ngannda haala mum. Wallahi, Ilo Yalade wii mo, Hammadi Ilo mo baaba mi annda. O wi ndaarata ko tooyre nde, woni tiinde nde. Aɗa anndi so nagge jibini gool, nagge nge mettoto ñalel ngel. Ñalel keccel waktu nde jibinaa nde tawat ɓanndu ndu nde leppi wona. Jooni so nagge nge faye mettaade ñalel ngel, so tawi woni ko ngaari, nagge nge mettoto ko wuddu ndu les. So nagge nge sakki hoore ne metto wuddu ndu noon, tiinde nde memat goolewel ngel. Ɗoon so nge arti tan a yii tiinde nde ne leppi, ngannda nagge ma jibini kono nge acciti on ko ngaari. So tawi woni a yii nagge nge, nge jibini kono aɗa anndi nge jibini, anndi nagge jibinge kay so pullo yii tan ne anndi. Aɗa anndi nge jibini kono a yiyaani tiinde nde ne leppi, ngannda nge jibini kono nge woppi toon ko ñale. So nagge jibini ñale, mettoto ko caggal ngal woni ɓaawo ngo, nden tiinde nde yettotaako gool o. Sar. On nani ɗo tigi. Machallah, mi salminan worɓe fulɓe, mi salmina Ibrahima Ba, gorko mo Taagu Tallu, banndiraaɓe, on kettiima dey, machallah. En calmini banndiraaɓe fulɓe fof hannde, Salif Diallo salminaama. En mbeltaniima ɗo kadi Kali Demba Tukal, machallah, ko haali ɗo kadi, ɗon nganndi pulaagu no weli tan, ko haala en fof no weli. Mi salmina Dieynaba Harouna Teddi, mi salmina kadi joom galle makko, kaw Mamoudou, min mbiyata Mamoudou Deme, min calmini, min njuurima mo. En mbeltanii ɗo fulɓe fof. E mataw dey, ko weli yonata. Machallah, yeewtere nde weli, kono mbeɗa sikki kadi sahaa haaɗaani e gooto, hakkunde ma e Tidiane Yetto Sarr, wonata hannde tan, parce que ma ko pulaagu koɗata. Tidiane Yetto dillata kadi ko ngannduɗaa koye pulaagu yiɗde weltinde fulɓe ɓe. Ɗum noon ɗo e Pindi TV ko galle pullo kala, ko galle yimɓe fof. Ɗum noon bisimilla ma, bisimilla mon kadi, bisimilla ma ɗo kadi gonngol, inchallah men mbattu ɗo kadi yeewtere. No mbiɗa ni tan, ɓe mbadduɗa ñalaaɗe ɓe ne keewi, kono haɓe mbaawi accande ma ngantu tan. Nde ngam ngannduɗaa innde maɓɓe a waawaa haalde kamɓe fof. Nduusira yimɓe hoddu ngudda yeewtere nde. Mate on njiyaani mi jaalal leñol. Mate on njiyaani mi Hammadi Bamum tokara mamum. Anndi adaade jibineede tagata wonde Hammadi, sakkitaade jibineede haɗata wonde Hammadi. Mate on njiyaani mi Daouda Moussa Dia, jaalal leñol mbara hiire jam. Yo Allah ɓoynu nguurndam ma, wonko ngollanɗa pulaagu, wonko ngollanɗa leñol ngol, wonko ngollanɗa Sénégal. Daouda Moussa Dia, wonko ngollanɗa Afrique. Ndeysaan. Goonga. Mate on njiyaani mi Abdourahmane Ka, on woni docteur Abdourahmane Ka, Ngajel Ilo Jimmi, Hawa Sira Puneeji, denndaangal pulaagu winndere, mawɗo Moutar Ndiaye. Ɗo ko Fantan Ɓoggi aynaaɓe nayi e ɓiɓɓe fulɓe, njaɓa noon min ngantude. Ndeysaan. Diallo Ceerno Maysa, Durayni Abdourahmane, Alhaji Ibrahima, Alhaji Mody Diine en. Mamoudou Keita, Binta Balak Boy. Ba Ousmane Bilali Mali to Bonji, denndaangal lowre e ferlo e ɓunndu e Fuuta. Tamaman pulaagu o. Alhaji Samba Njenngundi wi Ba Kadir Tukkal. Wallahi, e bani Adama ko tawi ko, ko ɗum haani ñaadirde. Ndeysaan. Noon tigi, Kalidou, ko ndokkane ɗen ko gasi, wayno pulaagu ngu tan ngudden yeewtere nde. E pulaagu winndere, min mbayniima on, min calminii on, min mbayniima on, min ñaagiima yaafuya kadi. So feewi weli ko Allah waɗirani en heen noon. Kala ko weñi heen wonaa to mon, ko to am ga woni. Njaɓanon kam ngantu neɗɗo timmaani saka golle mum. Ndeysaan. Ndeysaan, ko noon tigi, en koɗo men hannde ko Kalidou Demba Tukkal Ba, malla mbiya lappol seede pulaagu tigi. Ko seede pulaagu ko ene waɗi fayida no feewi. Banndiraaɓe, en mbeltaniima e ɓiɓɓe fulɓe ɓe kala. En mbeltaniima Kisma Sy tigi nan ɗo dari, luwaade sehlam ɓiyam nan ɗo. En mbeltaniima Kumbis Babou baɗanɗo kam maquillage joɗɗo. En mbeltano banndiraaɓe kala ngannduɗaa jooɗinooɓe ɗo e tawtoreeɓe ɓe. Banndiraaɓe hettanno en to kaɓirɗe to ko Ndeye Fatou Massili, Thiat Walo, Amadou Touré ko ɓeen njagganno en to kaɓirɗe to. Banndiraaɓe ɗo e yeeso haalirde ko sehil mon, giɗo mon, giɗo fulɓe kala, Tidiane Yetto Sarr, debbo mo Horndolde Saare Ñang, Paliɓe e Buubu Jeeri, heɗoraango e mooloraango, hersi Allah yiyo deeba, ko on tigi arno yewtirde moɗon. Banndiraaɓe, kala ko njiɗon e yewtere heen e feewi ummi ko to Joomiraaɗo Subhanahu wa Taala. Kala ko njiɗon heen no ooñi ko neɗɗo way noon, wona waawde ko ngannduɗaa ko yiɗde yewtude pulaagu ngu tan. Nde won noon ma dañ keɗiiɗo mo tigi taw ko kanko ɓurma humpitaade ko mbaɗata ko. Ɗum noon ko ooñi heen fof, banndiraaɓe, on ñaagaama yaafuya. Banndiraaɓe, jam funnaange, jam hirnaange, jam dow, jam les, jam kadi ɗo hakkunde ɗo, enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbaawen heedde heen haa sahaa goɗɗo so Geno o ñaawi ɗo e Pindi TV.